Assalamu aleykum, banndiraaɓe. O woodino laamɗo gooto, omo jogii bileejo makko ene wilana mo. Waɗi ñalawma gooto, bileejo o are laamɗo o. O wi mo, "Laamɗo, miin de, ko mi puɗɗiiɗo naywude. Ko mi jinnooɗo noon, mbaɗda kam e suko gooto, mi janngina ɗum mbilew." Laamɗo o waddi mo e cukalel gootel. Cukalel ngel watti yahde to bileejo o ene janngina ɗum mbilew. Kono noon Allah waɗi cukalel ngel ne yaarata to bileejo o ngam ene janngina ɗum mbilew. E laawol ngol, o yii heen yahuud gooto ene haala e haala Allah, ɗum woni ko yewtirta. Watti noon cukalel ngel kala ene yaha, rewat ɗo yahuud ɗo, ngam haala ka o haalata e Allah ka ene weli mo. Ko ɗum saabi wonde so yettiima bileejo o, ene wayno o tardat, bileejo o jagga mo, fiya mo. So hooti kadi omo refta ɗo bileejo ɗo, so yehi galle maɓɓe kadi o fiye. Kono ɗum fof haɗaani mo rewde ɗoon ɗo yahuud ɗo. Nden noon caggal ɗum yahuud o wi mo wonde aɗa anndi no mbaɗta. Kala nde njaaɗa to bileejo o, a wiyat wonde ko yimɓe galle ɓe njagguno ma. Kala nde njaaɗa ɗo yimɓe galle ɓe, mbiya mo wonde ko bileejo o jagguno ma, mbele aɗa waasa fiyeede. Cukalel ngel woori noon, woori noon, haa Allah nootiti ɗum. Watti kala ko ñaagi Allah, Allah jaabo. Wumɓe wonnooɓe e nder wuro ɓe, e helɓe wonnooɓe e nder wuro ɓe, kala heen mo sellaani so ñaagani ɗum Allah, ene wayno heɓat heen jam. Ko ɗum saabi noon won gumɗo gooto jooɗotonoo ko sara laamɗo ɗo, are makko wi mo wonde mi nanii wonde kala garɗo e ma a safrat ɗum, so tawi ko gumɗo walla so tawi ko kelɗo. Miin noon ko mi gumɗo, so tawi a safrii kam, kala ko njoginoomi ɗo henne e jawdi, mi itta mi tottu ma. O yoɓiri o wi wonde miin hay huunde alaa ko mbaawmi. Mi ñaagoto Allah tagɗo toowɗo o, tagɗo mi tagɗo mo o, tan o jaabo. Ina hasii noon rafi ma o, so tawi wonde mi ñaagii mo, mi ñaagorii mo mo sibaabu-nde makko, ina hasii mi safru ma cella. Gumɗo o wi mo, mbare Allah goɗɗo ne woodi ko jiidaa e laamɗo o? O wi ko Allah tagɗo mo o, tagɗo mi o, tagɗo laamɗo o. Ko kañum tagi asamanuuji e leyɗeele. On de ko on tagi fof ko njiiɗaa ko. Gumɗo o wi mo wonde mi jaɓi safram. O safri gumɗo o, gumɗo o watti yiide. Gumɗo o ari e laamɗo o, laamɗo wi mo, "Ijam, a watti yiide?" O wi, "Aha kay, mi watti yiide." O wi mo, "Hol cafruɗo mo?" O wi wonde ko cukalel ngel de ko kañum safri mi. O wi wadde haade ko noon noddane kam cukalel ngel ara. Cukalel ngel nodda ari, laamɗo o wi mo wonde, "Aan kam, hol ne bileejo o janngin ma haa ko nganndanɗaa hoore ma, kanko ko waawaano ko, aan aɗa waawi ɗum, kala ñawɗo ɗo ko aan safrata?" O wi mo, "Miin hay dara alaa ko mbaawmi, fof ko Allah tagɗo mi o, ko kañum tan waawi." O wi, "Jam, aɗa jogii Allah goɗɗo ko jiidaa e miin?" O wi, "Allah kay, ko kañum tag ma, tagi mi." Tan o wi, "Aha." O wi mo, "Aha." O wi mo, "Haade aɗa jogii Allah goɗɗo ko wonaa miin?" O noddi sagataaɓe makko. O wi ɓe wonde nawe mo haa e nder geej. So tawi wonde o jaɓi, min ko mi wonani Allah makko, ngartiron mo. So tawi on jaɓaani, ngaccon mo toon o yoolo. No ɓe nawi mo haa ɓe njettini mo toon nde, nden noon woni kanko suka o, o ñaagi e Allah. O wi, "Allahumma afini bima shayda." Ko ɗon tan Allah feeci laana ka, kanko o dañi fartaŋŋe waawde tigi rigi lummbaade, haa o daɗi. Ɗon noon kanko o arti ɗo laamɗo ɗo. Laamɗo wi mo, "Ijam, hol ko kewi?" O wi mo, "Allah danndii kam e bone maɓɓe." Ɗon noon laamɗo o aani, yehi haa ɓooyi seeɗa noon, o noddi dental gonngal. O wi ɓe wonde, "Njehee nawone kam mo haa e tulde Kaja." Tulde nde ko tulde toownde. So tawi wonde o jaɓi artude e am, wonde ko miin woni Allah makko, bisimilla. So jaɓaani, nduñon mo e tulde he o maaya. No ɓe nawi mo haa toon nde, kadi no ɓe njettini mo ɗoon nde tan, kanko ne aussi o ñaagi, o wi, "Allahumma afini bima shayda." Ɗoon noon, Allah waɗi tulde nde feeci, kamɓe fof ɓe maayi, cukalel ngel arti. Laamɗo o wi mo, "Ijam, hol ko kewi?" O wi, "Miin de, Allah danndii kam e bone maɓɓe." Tan laamɗo o aani, ronki anndude hol ko waɗata. Tan cukalel ngel wi laamɗo o, "So tawi a yiɗi warde mi, a yahat haa nokku maaniijo, gooto e cabbam ɗi njogiimi ɗi, ƴetta heen sawru wooturu, wooda ko njannguɗaa. Saɗa yaha noon a nawortu yimɓe wonɓe e nder wuro ma ɓe fof. Sa ƴetti sawru ndu, njannga bismillahi rabbil khalaq. Sa fii kam ndu tan mi maayat. Ni tan mbaawɗaa waɗde mbaraa kam. So wonaa ɗum noon, haydara a waawanaa kam. Jooni noon laamɗo o aani. Laamɗo o wii mo wonde haadi ko noon mbaɗen noon. O ƴetti yimɓe wuro ɓe fof, o ƴetti cukalel ngel, ɓe njehi haa ɗo nokku cukalel ngel wiinoo mo ɗo. O waɗi ko cukalel ngel wiinoo mo ko. Bismillahi rabbil khalaq. No waɗi ɗum nde, o fii ɗum cukalel ngel tan, cukalel ngel maayi. Kono noon renndo wonnoongo ɗoon ngo fof ɓamdi konngol gootol, ɓe mbii, "Amanna bi rabbil khalaq." Min njaɓi ko Allah makko o woni goonga. Jooni noon, so tawi en ngartii e laamɗo o, ko salotonoo ko, ko ɗum woni ko Allah waɗi. Renndo makko ngo fof goongɗini Allah. Ɗum saabii noon cukalel ngel koko waɗi sacrifié hoore mum ngam renndo ngo waawa jaɓde Allah. Ko ɗum saabii noon kala ko ngonɗaa e dow majjum, jogo heen anniya e fimde tiiɗnde. Ɗum noon oon suka omo jogii fimde tiiɗnde e diine Lislaam. Saabiima wonde wuro ngo muum waawi goongɗinde Allah ngam waɗde heen sacrifié fittaandu mum. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ko nii woni no oɗo histoire yaari. En mbayri noon waɗde histoire uji, kono noon inchallah won namdotooɓe jo e jo kala ma en ngaddu ngam ene findina, ene tindina, ene herjina, ene jeertina renndooji men hannde. Ɗum noon eɗen mbiya tan continue waɗde abonné, mbaɗon like, mbaɗon partagé, ɗaccon heen commentaire uji mon. Nde tawnoo no keewmi wiide ni, doole liingu ko ndiyam, kono doole tiitoonde ko onon. Nde tawnoo fulɓe ne keewi wiide ko dental pooli njeyi yiidaango, te kala ko yanaa ko hulantaake, kala ko renndi hule herse ittene geɗal. Nde tawnoo ɓowɗi ko ma ndenndi ne mbilla, buubi ñaaki ko ma ndenndi ne kula, kono kadi buubi ko ma ndenndi ne mbilla, ɓowɗi ko ma ndenndi ne ndilana harkillaaji tigi. Bannda men tedduɓe, musidɓe on horsuɓe, haa sahaa goɗɗo so tawi Geno haaji.